Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti kadi windande men hande noon eɗen janga mima rak mim ko gotum, alkulal ngal woni harfere nde mbaɗa ɗum 5 hakkude 3 less 4 wona pooɗoje. Mi winoma qur'ana arab kamɓe nandi yaadu to bange polle maɓɓe, to bange sidda maɓɓe, kamɓe nandi ɗum. Qur'ana arab noon ummoto ko bange ñaamu faya bange nano. Hande noon eɗen janga mimarak. Bisimillah jangen. Ma, mi, mu, am, kowal, am, sidda, hakkude, ɗiɗi, gajiɗo man, rewi hen min, rewi hen mun. Less ko polle ma fooɗi ko fooɗimo alif taƴƴo, mi fooɗi ko fooɗimo yanara, mu fooɗi ko fooɗimo wow taƴƴo, me fooɗi ko fooɗi me o yanara alif jowiɗo. Bisimillah jangen. Ma, mi, mu, am, kowal, am, sidda, hakkude, man, min, mun. Less ko polle ma, mi, mu, me. Ɓamtu dow. Ma fooɗani, mi fooɗani, mu fooɗani, am fooɗani mo kowal, am fooɗani mo sidda, hakkude, man fooɗani, min fooɗani, mun fooɗani. Less ko polle ma fooɗi, mi fooɗi, mu fooɗi, me fooɗi. Bisimillah jangen. Ma, mi, mu, am, kowal, am, sidda, hakkude, man, min, mun. Less ko polle ma, mi, mu, me. Alhamdulillahi timmi. ƴettu kuɗol ma e karnema mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴew camorɗomo ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma ha jiita lawol. Aɗa yama walluma noddu en 00221 117 906 481 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggida saggere ma. Saggaki ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e boowal Yaya li ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.